on calminaama on njuwaama yeeɓiyankooɓe Pindi Média heɗiyankooɓe radio ngo yeeɓiyankooɓe télé o salminaango nede salminaango teddungal mo kala ɗo woni ene woniri yo jam kisa Allah yo ngone meeɗen ko caggal yettude Allah e juulde ɓurnaaɗo windere yettude jignaaɓe men e jignaaɓe men seernaaɓe men e seeraaɓe men e yettude onon ɓe ngannduɗaa kon yeeɓiyankooɓe kon heɗiyankooɓe yewtere nde meeɗa dadde on hay sahaa gooto yettude ɓe ngannduɗaa ko kañum woni jogiiɓe kaɓirɗe ɓe ina wayno jogii kaɓirɗe ko Djiby Dieng wondude Aissata Guissé Sidi Bokum en jetti Ali Fall kañum woni montowo en jaanima bandiraɓe ɓe en jetti kadi ɓe sababu men saabi ko haa ko daña ko daña woni Alhaji Haruna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia wondude ceerno Alassane en Abou en e wandiraɓe rewɓe en jettiɓe kamɓe pop en jarnimamaɓe yalla ɓeydanɓe ɓeydana kala ballowo leñol e kala ballowo leydi e kala ballowo diine e kala ballowo en jettiɓe en jarnimamaɓe yewtere men hannde toɓɓere ɓurde mawnude eɗen nganndi hanki o sahaa wonno ko ɗo suudu sarɗiji leydi men sahaa mo ngannduɗaa wonno koye ƴewtinade ko faate kuule e dosde haa tengti e waylude heen won geɗe kono noon ko caɗeele kewɗe opposition yiyande mum e yiyande parti au pouvoir wona gootum e ɓe ɓe ngannduɗaa ko société civil tawi ko yimɓe seerndiɓe no feewi no feewi no feewi hol batte ɗum jogoy addande leydi men ndi to baŋnge caɗeele kulaade e ko payaade e ko nanndi e ndeer heen ɗum ko toɓɓere e ndeer ɗen toɓɓe ɗe kalɗen jooni toɓɓere wonde nde toɓɓere wonde nde ngannduɗaa ko toɓɓere mantininde ko toɓɓere wonde toɓɓere ngannduɗaa ko toɓɓere mantininde ko toɓɓere ko faate président Diomaye Faye daƴƴere wuuga e sammere nde daƴƴi nde walla ko haalata ko mbele ko haalata ko goonga walla woni koye haalkinaade so tawii ko maka politique ma en nganndu so wonaa maka politique mbele yontaani o daro e sababu en keɗiima gardude suudu sarɗiji ko haali ko doole mum kala ko wonno e ɓernde mum yaltinii holli heen fayida mum haali fof ko wonaa ɗum ko so tawii en kaljitiima en kaala ko wiyetee ko hono bac mo ngannduɗaa baccalauréat mbaɗaaɗo hannde e leydi men Sénégal caɗeele gonɗe heen e teskuyaji gooɗaaɗi heen oɗo sahaa jooni to baŋnge juɓɓudi jangde nde ina heewi waylooji sabu sahaa fof jaagorɗo waylete so jaagorɗo waylaama juɓɓudi ne waawi wayleede salminoon e juraade on yettude on juuti no feewi banngam ñaamo ko Mohamed Ndim ɓiɗɗo gollidiiɗo fanniyanke ko faati e darogol baŋnge nano ko toga Abou Gaye gollidiiɗo fanniyanke ko faati e darogol en duusatɓe tan ko kamɓe jogii geɗe ɗe noon toga bisimilla e togara mi salmitimam ko adi fof ko duwanade bandiraɓe e ussare mawɗo Yero Hamme Diallo ndeysaan e Allah yurmomo yaafomo amin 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 duwanima bandiraɓe kala e kuuɓal ko wona ɗum ko artude han bismodirde bandiraɓe e yewtere meɗen nde gadoriɗen wadde no subaka hande oni heddi ko joƴƴinen ɗo ko ena gasa wona gandal walla wona ɓurde en gandal mataw ko ɓurde en lemsude heeɓi en kono won woɗɓe soppiniɓe dow so tawi tellinoma ɓarfinima enen en daror sababu nde e ɓurɓe mo humpito tan wonmo ene jooɗo han ene en heeɗima taw kañum danma gandal ala wona hulde haalde ko neɗɗo kala ɗo mbawɗa wonde eko mbawɗa wonde eko mbawɗa dañde yanane won garɗoma dow kala ko ŋakkirɗa yanane won mo ceɓorɗa kono enen andu men ɓattiɓe ɓe jaɓani jippade wallude ala ɓe matoɓe noddaka matoɓe noddaka walla ɓe mbaɗani no eɓe noddire enen goni huma binneɓe lewlal communication janggoɓe communication joguiɓe doctorat ji communication consultant ji major promotion ngaji sess eɗen jogui ɗumen no goppiɗen en pito eyi aɗa andi hunde fof ne kadi na waɗi han ɓuroɓe softande wone gueɗe gonɗen koye janggude eyi janggowo oto ñaagui ñande fof ko yo chauffeur omo sellani chauffeur mawɗo janggowo mbaɗɗo puccu yiɗi ñande fof ko yo totte yarnoya waɗɗo hen enen ko ɗum gonduɗen ɗum noon en bismima bandiraɓe yeɓoɓe ene ketto en e toɓɓe ɗe mbiɗa ɗe ma en eto wadde hen ko hakkillaji men dokki en a jarama mbiɗani e neldiɗo waw cuɓalel naaɓe fof docteur Hammet Diallo gonnoɗo jagorɗo ko fate l' élevage gandaɗo e leydi ndi yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna
ko noon kadi bamen Hammade Jiggo Jiggo jeewɗo Dimat ko goto e mawɓe Dimat naaɓe mawɓe dandinoɓe Dimat gollaniɓe Dimat kañum nene yalti aduna yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna ɓesgu jiggoɓe Dimat fof e kan hanɓe Farmata Kane Boadia en Karas Kane en kamɓe fof e neldi duwaw e maître Jiggo avocat ɓiyiko e neldi duwaw yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko mawɗo jaaɗo baba bisimilla calmina bandiraɓe eyyi mawɗo Abou mi salminima mi juurimama en calmini awɗo Abou Gaye en calmini dendagal bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe piidi média e kuuɓal ha tengti noon e nde ɗo tufde nde ganduɗa kadi ko lewlewol communication en calminiɓe ko mbiɗa ko mi yantaɗe mon tan donade département de Podor e kuuɓal ha ɓuuri tengtude kadi e musidɓe men koreji men ɓe ganduɗa ko cubalel naɓe e duttugol mo ganduɗa ko docteur Yero Hamme Diallo en woni mo ɓi ko mo ganduɗa ko Mohamed Diallo en gandi kankone ko jaale mawɗe kanko docteur Yero Hamme Diallo ko yettuno e ɓamtare Fouta ko gonga woni no ministre de l'élevage woni no je crois que woni no PCA banque de l'habitat woni no kadi député ɗum noon en ñaguimo nde Allah yurmotomo yafunomo en ɗum woni mo dendagal bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko cubalel naɓe ha ɓuuri tengtude ko wayno baba Mamadou Wane en calmini bandiraɓe foof hande kadi tabarikalla mboɗo yiya joni nantule mon ɗe ne mbaɗi fayida no fewi mi anda fo kono noon kam hankkadi mi haali ɗo joni mbimi alay saago ségrégation mono kam mamin battu wadde ɗum dénoncé comci ɗi ɗi mbaɗi fayida onon so mi anda ko koto Diallo kam nani hen mi anda heddiɓe e Teno Diallo mi anda joni onon so tawi on ceeganama piisuji ɗi ngari ɗi ɓornama ha heddima kay ko heddi ko kam nenden min ɗum noon hay so tawi timmani min wuteji mamin mbat ko ɓe mbiyata ko ɓe mbiyata ko mi anda ko jahasiyete kam mamin ndendi min mbaɗa jahasuji haalde pa o ala fay ɗiɗi fof kay kaldumi min o Abdoul Keba Mbaye Abdoul Mbaye ancien premier ministre eyyi waw ko Abdoul Keba Mbaye mi salmini woto yom mi salmini Billo o yettimo Mbumba on ko almami Mbumba e Nawel Wane ala ko jiɗɗami ha jiɗɗa comment wuttuma walla ko haalde yurno wode Abdoul Keba Mbaye eyyi ɗo ala min kay wona ɗi Abdoul Keba Mbaye ɗi mbimi ɗi ganduɗa ɗiɗo ne waɗi tan neldo waɗa ɗum e jungo Abou Gaye e sa yeehi noon ƴetto o keddiɗo totta ɗum mawɗo Abou Gaye min ko ɗin piisuji kalen no mbinomi Yero Bass wimi an Angela ƴeƴi a fotani wonde cubbal liggal mum hankkadi omi jiyan sandami segat ma wutte kes min ala mi yiɗa wutte o yiɗa gandilla mi ala mbo ɗiɗi kay o wimi segat ma mbimi ala oy ko jiɗɗa mbimi jiɗmi ko wutteji mbaɗaɗe wudde wolis ɗi ceerno Boyinaji en ɗi ceerno Samas en ɗi ceerno mbaɗi dow wujje leɗɗe no ɓuura ha fewi gonɗi less ɗi o wi ɗin kam heɓata ɗum o wi ɗin heɓata ɗumen bisimilla toka révision constitutionnelle to assemblée nationale waɗi coow mawɗo no fewi hakkude opposition e landa mo ganduɗa ko kañum woni Pastef Abdou Mbow heeɓi yaltinede hen gendarme nannama to nder assemblée nationale président Diomaye Faye nana deƴƴi wuuga e sammere beele koko yaada walla ala kono kadi won wiiɓe o wima o haal so tawi Allah lamɗo yettini ɗum woni toɓɓe men ɓurɗe mawnude kono ɗum koko bakkalo ya dawama hande leydi men Sénégal eyyi togara ko adi fof ko wiide waɗoɓe bakɓe yo Allah newnanɓe amin sabu eɗen gandi examen CFE so ƴeewama e Sénégal fodde 99 e nder temedere kala paasi e dawal gadanal ngal bak on yo Allah newnu ɗum ha newo mo kala e mabɓe yakar mo jogi hen o Allah newnana ɗum wawa dañde diplôme bak o dawal muɗumen ɗiɗaɓal ko fati e ɓetoji gandal non eɗen dono hen sukaɓe jirtinde kadi jihnaɓe sinno ko gila hanki wonno wiya wonde yoɓe jurno sukaɓe to banggue téléphone aji to banggue tablette aji naweteɗi e école aji ɗi nde tawno koko haɗa eyyi ko sari o haɗi ɗum wonde kala élève kam nangaɗo e damal école naati salle de classe ene jogui téléphone on kam ñande hen hayri wadde bac non ko jinnaɓe no poti wattude e mabɓe hakkillaji kamɓe sukaɓe ɓe cuuɗat
ko ɓe cuuɗata kone so tawi aɗa andi ɓiye ene jogui téléphone sa ari a ligniri sakkos muɗum a visiti ɗum a yiyani téléphone muɗum hoto woppu ɗum ene yaha namdomo hoto téléphone o woni ene gasa tawa téléphone o won ɗo resdoye ɗum banggue goɗɗo pour so tawi o yalti o wawa naworde téléphone o donc andu ko adinde omo yaha téléphone o hoto woni donc a jarama baba jottoɓe tan calo janggude ina koppito gacca ha examen tan mbiye inana portable balle ha jawta jomumen jagge kadi yimɓe mbiya potani waɗede hol yandema hen gonɗen koye toɓɓere walla koyno toɓɓere tan naati tan naatiren toɓɓere jangde nde tan ɗo tan naati ko haali to banggue ɓe janggata ene tiriso mboɗo jogui denɗiraɓam ɗiɗo oyo noon no foori ko caam-caamu oyo noon min ɓuri ɗum forde ko ñang-ñango an ɓurimo forde an kanko ñang-ñango min ɓurimo forde kono caam-caamu o kam haysono ko caamu kañum ɓuri kam forde joni noon kanko ñang-ñango o rewi tirisade omo tiriso haw windori inde waajo mo tirisono o fuɗɗori ko inde muɗum joni noon serdoyiɓe tan ko nde ɓe tottiri kayitaji mabɓe monsieur o ƴeewi andi ɗum ɗo kam ko bindi oɗo heddi noon ɗum ɗo ni hol nde ɗo inde ɗe ko goto numéro o ko goto fofo ko goto rang o ko goto haydara hen ala ko woppi hay virgule o woppani ko timtono waaji o windi ko waɗi ko serniɓe tan koto banggue gandal mabɓe ɗum noon jokkodiri eyyi en ñaaguinima ɓe Allah nde Allah hokkata ɓe ko yiyete ko ɓe jiiloto ko goto foof yiiloto ko wawde ɓennude daña bac nde wonno ko ɗum premier diplôme universitaire c'est vrai que eɗen gandi ɗiɗo duuɓi jawtuɗi no fewi Sénégal école aji ɗi ne mbaɗi confronté kam e caɗele ɗe ganduɗa ko déroulement ji ɗi ganduɗa ko pour beele ɓe mbawa wadde e déroulement ji normal sahaji ɓenni tawi waɗi ɗum généré koto banggue politique yaha noon ha ɗum deelo eto banggue jangguino ha ɗum adda caɗele sibo en jii grève aji baɗoji ɗi eko way noon fo e wade noon hande ko ɓeta ko temedere e caɓanɗe jeetati ujunere suka mo ganduɗa ko baɗo ko yiyete ko bac ñaguima nde Allah hokkataɓe ko yiyete ko beele ɓe mbawa hebde koɓe jilto ko gonga noon no mbiɗen ni hande caɗele ɗe ne kewi perturbation ji ɗi kadi ne kewi te ala ko saabi ɗum so wona wonande ɓen ɓe ganduɗa ko politique o ɗum addata caɗele ni hakkude accord aji poɗɗi waɗede signé hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko corps wonɓe jangguinoɓe ɓe hakkude mum e gouvernement o guila e caɗele en jii ko ɓennani ko ponction ji ɗi ganduɗa mbaɗama usugol ngol caɗele to banggue logement ji décret mo ganduɗa ko ponnoɗo wadde signé guila e duuɓi jawtuɗi ha hande o arti ko actualité kono fo e wade noon baɗo no ministre jagorɗo kalfinaɗo jangde nde waɗi hen des efforts Moustapha Maba Guirassy ha kam o waɗi atténué seeɗa to banggue wonande ko yiyete ko grève aji ɗi hayso tawi en mbawa yiide kam à 100% wonande ko yiiɗa ko dañama kono fo e wade noon ene huulano ni wonande hikka sukaɓeɓe ɓe jahat wonata koɓe mbiyata ko sa renaki maɓe diwtin ɗum e ko way noon walla ma wadde retard fo e wade noon ɓe mbaɗi ɗum maintenir heddi noon ko ƴeewe to banggue continue o walla kamɓe sukaɓeɓe beele hande o saaha ɓe paari kono kadi beele ma ɗum wat gartam sa ƴeewi hande on kaali joni to banggue sukaɓeɓe loisir o fijirde nde ene heewi ha jomumen elle belsidima to banggue révision ji belsidima to banggue wawde janggude haɗum waɗa kaddi wonde fayida ɗum ɗon ko ɗum caɗele e surtout saaha mo ganduɗa hande en kaali hawri koye jamanu ko yiyete ko intelligence artificielle ko gonga wonɗo waɗata facilité sukaɓe beele mbawa hebde jangde wande fayida beele wawa wadde ni facilité ko yiyete jangde mumen wadde renforcement de capacité e ko way noon kono elle ɓe ɓuuri yarude koye volet mo ganduɗa ko to banggue wonande fijirde nde ha jomum wasa toppitade ko ganduɗa ɗum ɗo ene wawa wadde ɗum formé beele janggo woda ɗo soyna to banggue science to banggue en jii ko kewi ko Richard Toll ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko naggaɓe holko waɗi ɗumen naggade ko natɓe e bureau ƴetti des épreuves beele wawde no hande ni so yontino beele jomum ne mbawi wadde tricherie e ko way noon wadde hollita tan ko sukaɓeɓe ne yoga hen ko gonga parani taw to banggue wonande heblo ngo e ko way noon ɗum ɗon kadi ne jeeya hen
jowmen wasde huccinade ko yete ko wattorde jangde nde beele mbawa quand même heblede janggo e ko fatuno e dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo Sénégal ene sohli sukaɓe mum surtout to banggue science nde wonno hande leydi kala datɗo mo e science datma e développement datma ɗum ɗon hande ko aduna ko windori noon malheureusement parents ji ɗi ne poti wadde veillé e sukaɓeɓe surtout to banggue wonande kaɓɓirɗe kese ɗe beele mbawa heblude hen sukaɓeɓe ko gonga laamu ngu aussi eɓe jogui hen tâche de responsabilité hol des paramètres ɗe ɓe mbaɗa des mécanismes ɗe ganduɗa ana wawa wadde canaliser sukaɓeɓe to banggue koɓe kutorto ko surtout sukaɓe wonɓe duuɗi élémentaire o ha tottatma ko wayno sukaɓe dowroɗe ɗe mais malheureusement on contrôle suwa taw fo e wade noon sukaɓeɓe ko kay puri parents ji kamɓe puri heblude sukaɓeɓe to banggue jangguino wawde kadi tottude ɗumen éducation mo ganduɗa ko base beele sukaɓeɓe mbawa wattorde jangde nde sibu sa yi oɗo suka mo ganduɗa ko gonɗo toon to Prytanée militaire en ji ko kanko woni premier e leydi Sénégal holko waɗi ɗum ko eɗen gandi ɓen jangde surtout to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe koninkagal e ko way noon ko yimɓe ɓe ganduɗa éducation enen dari hen te vraiment ko darde wande fayida ɗum waɗi kala naɗɗo e to banggue domaine mabɓe walla jaaduɗo e école aji mabɓe ko katane potton ummoto toon walla baɗɗo alterné hakkude franco arabe ɓeɗo nokkuji ɗiɗi kala ummiɗo ɗon ko kañum ɓuuri wonde neɗɗo mo ganduɗa vraiment ko joguiɗo heble wonde ngo fayida kadi coyneteɗo janggo ene wawi wonoyde suka darontoɗo fon leydi Sénégal e ɓamtoje e ko way noon mawɗo Abou. A jarama tuwa ɗo gaynirten ɓeydan men tan ko teskama hikka rewɓeɓe ɓuuri hewde e anmuɓe beele ko rewɓe ɓuuri jabde janggude walla ko worɓeɓe calli janggude nde caggal e to kala so tawi en ƴeewi to banggue jangde nde hikka mbiɗen wonde to banggue candidat woni 180 ujunere pawɗi 1,990 so tawi en ƴeewi to banggue tonggode nde hawrama 60 pawɗi e nder 100 kala ko rewɓe kono noon so tawi en ƴeewi ɗon e nde ɗon limore ko Thiès ko kañum ardi to banggue candidat ji ɗen sabu eɓe jogui 31 ujunere pawɗi 717 pawɗi 117 so tawi en ƴeewi ko wayno Pikine e Guédiawaye 26 ujunere pawɗi so tawi en ƴeewi ko wayno diwan Dakar o e hoore muɗum en wiyatno ɗo ɓuuri ɓesdude kono noon candidat ji muɗum ko 12 ujunere pawɗi 45 donc so tawi en jerodiri ɗum e ko wayno Ziguinchor ko 11 ujunere pawɗi ko wayno Rufisque 11 ujunere pawɗi Fatick 10 sappo pawɗi donc so tawi en ƴeewi ɗum ɗon ene foti faynude sabu aduna o hande o ko aduna rewɓe hanki wiyatno wonde ko yo gertoɗe gardo walla yo kankaleje gardo coppi keppe caggal hande o coppi gardi kankaleje ketti caggal hande o ko rewɓe ɓe kañumen gardi worɓe ɓe kañumen ketti caggal sabu hande o debbo ko waɗata gorko ko wiya ɗum muñe deƴƴe wiya wonde yo suure ɓuuri hewde e hande o gorko hay sinno a wi debbo ma yo rokkam ndiyam welaka yaha portema plainte donc aduna o ko ɗon tolni ɗum ɗon ene wawi wonoyde yewtere wonde kono noon ne kadi hoto jejjiten ko wiyete wonde to banggue kesam hesamago to banggue potal hakkude debbo e gorko to banggue sariyaji to banggue wone gueɗe hoto ɓe jejjita enen ken juulo wonko diine meɗen l'islam rokki en wonko haaɗi en wonko yamiri en wonko haaɗi en wonko Allah wi en ɗon wonko nelaɗo jangguini en ɗon enen keddoɗen hen kono noon ken ɓuraɓe doole woni ken ɓuraɓe doole to banggue laamuji ɗi ɓuuri abbitade koko fati e dillere to banggue ɓen ɓe gona julɓe gurdam muɗumen no sifori ko ɗam gurdam ɓe gartiri e meɗen ɗam gurdam noon ala gartirɗo ɗum e meɗen so wona rewɓe jangginaɓe ɓe rewɓe jangguɓe ɓen nde ɓe jeehi haaɓe janggi ɓe ƴetti koɓe janggi ko ɓe ubbiri ɗum jikkuji moƴƴi ɗi ɓe ubbiri ɗum gonka moƴƴa ka ɓe bonniri ɗum jikkuji e needi moƴƴiri gonanodi hanki e hecci hanki sabu so tawi en ƴeewi daroto a faamide wiide wonde ene bonnita dewle janan donc ɗum ko hello wongo ene gasa so tawi en garoyi toon ene gasa ɗum ɗon no wooda no siforoyi kono hande o kam to banggue jangde nde ene yiya kala hitande worɓeɓe ene usto to banggue jangde nde worɓe ustotoɓe to banggue jangde ndene ala ko ustiɓe to banggue jangde so wona fijirde
fijirde tan e ngakkede needi yambaji drop sangara ala tan woni ko be kilni ala il faut mbaden contextualiser kadi no yerno to bangi andi haali joni peut-être ko madum wono yewtere kono sa ƴeewi kadi hay don to bangi jangde rewbe be ene wadi kadi so ari hay cycle joomen kadi ne ndutoles be mobo deeti jangde mumen bono be ndese mbasa continue be ndese njaha ha jibina mbasa wadde poursuivre étude aji mumen dum nando kono kadi dum don ko dum yewtere dum kadi eden nando so tawi ƴeewama limama to bangi région je ko way non wadama ratio a tawat c'est vrai que sa ƴeewi to bangi to kambe buri toujours quand même jogade nombre kono non ne wadi do jangde nde haadata telbat sa ƴeewi a haali do joni to bangi kadi sukabe worbe be caɗele de holko wasde il faut kadi kalen to bangi wonande domaine administratif to bangi wonande ko biato ko état civil hewbe ne jaha ha ara won e nokku jomen daña caɗele to bangi juddu kayitaji e ko way non examen ji mumen bon an dum fof aussi ne moƴi yimɓe mbaɗa hen impliqué tawen ko ɗum caɗele kadi e to bange kayitaji ɗumanaji bona kam aɗa fawaki tan worɓe kayitaji muɗumen no bona mataw to bange kayitaji wasde dañde kayitaji kam fawaki tan e jangde worɓe no aɗa andi sa yi parce que hewani suka quand même mbaɗo bac kutortoɗo ɗen gueɗe e on saha kam ɗon so wona hande noon hayso tawi ko pijirloji hande jamano addi sisa en achiche en comment dirais-je gueɗe mabɓe ɗe ɓe kutortede ɗum eɗen mbawi yiide ko ɗum waɗata ko impacté hande sukaɓe kono ɗum kadi hewani mbasen tan nawde tan sukaɓe ɓe fiirideɓe wonande jomumen jaɓani janggude sibabude hutorade ɗen gueɗe ɗaynoje ay ɗo kalde hen won nokku goto wasa jangunde mbaɗo ay jaɓandema to banggue kutorgol internet ko neɗo wona kutorgol internet e fijirde soirée ji ɗi a famide rapport uji ɗi concert aji paɗi heeɗi ɗi joni fof koye gueɗe an mawɗo abou baba pijirloji ɗi ɓooyi kamɓe ɓe kawri e baaloji ono kawre baaloji on kawre sipiroji e ala ayi mawɗo yonta fof e saha mo hawri o meeɗa waɗede année scolaire baaluji kala ne jiiɗa ene mbaɗe heewi waɗede koye vacance uji e kadi nden kadi vacance uji ɗi élève aji so tawi gartina ene jogui ko golloto e wuuro ene jogui ko golloto e wuuro par ce que minen so tawi min ƴeewi to amen to tan ene waɗi ko wiyatno investissement humain ene waɗi ko wiyatno tableau à lettre a famide ene waɗi ko wiyatno hono cours de vacances ɗum ɗon ene continue on saha noon sukaɓe waɗanteɓe cours uji vacances ɓe ene jiiɗi ɗum hande o ɓe jiiɗa ɗum saha moɓe poti waɗaner cours de vacances o on saha ɓe jiiɗi ko nadde e tiktok uji on saha ɓe jiiɗi ko concert aji ɗi on saha ɓe jiiɗi koɓe jiiɗi donc ɗum woni ko kala mo jiiɗa hande o hay sinno ko ene woni nder douce nana jogui téléphone na waɗa statiji na waɗa ɗumanaji jamano addir noon tan jaafoɗon ɗo allah sago ñande wonde ƴeewen toɓɓere taw koye ɗum kalten mboɗo andi kam ko wawi wonde foof jangde nde kam rewɓe ɓuuri jabde janggude e worɓe haade men yettade dewle o nandi hen toɓɓere men nde ganduɗa ko koye mum paaɗen ko révision constitutionnel to suudu sarɗiji leydi men en jii ko won toon hanki serdagol opposition holli doole muɗum e yimɓe Pastef kolli doole mumen ha yettiɗo hol yande moon hanke ñalawma hanke o to suudu sarɗiji en leway ko le 17 décembre 62 nde Mamadou Dia jagguete wad motion de ko noon ɗum ɗewi waade to banggue ya garta o e dille ɗe hay so wona noon wayi holman pewti ɗum tottundima eyyi to banggue révision wonande constitutionnel mo ganduɗa hanki ko ɗum waɗi dillere no fewi enen jii caɗele ɗe ganduɗa ko baɗɗe hen nde e haami mo ganduɗa e baɗuɗo Abdou ko gonga en jii no processus o no yaari ni hande kam ko ganduɗa ko yimɓe hande jogui hen mettere ko ɗum ɗo fonno wonde yewtere nde ganduɗa ko gooɓe juuli ha consensus dañé noon no Sénégal heewi waɗirde siko eɗen gandi ko wayno ɗiɗo dialogaji walla ɗum yaaha ha ɗum waɗe référendum leydi Sénégal na ɓesguji ɗi goto hen foof totta hen yiyande mum eyi walla ala ko mbiyata ko oui ou non a haali to banggue wonande 58 on ko saha nde ɓe mbiyata ko communauté française 63 mboɗo sikki waɗanoma référendum ko yettuno e to banggue wonande nouvelle constitution wadde instauré ko ɓe mbiyata ko to banggue régime présidentiel
tawi koye saha crise mo en 62 haali ɗum joni kono kadi 70 référendum waɗanoma ngam artirde ko yiyete ko poste premier ministre somi juumani ha e 2001 e laamu Ablaye Wade kañumne waɗino référendum tawi ɗum ɗon kadi yowitino ko to banggue wadde adopté ko mbiyata ko adoption tan beele kanko Ablaye Wade o wanno ɗum proposé mandat de 5 ans à 7 ans Macky Sall kañumne nde ari à 2016 kañumne waɗino ko yiyete ko référendum ittude mandat o duuɓi jeeɗiɗi artiru ɗum ha e duuɓi 5 ɗum koye 2016 wonno donc kono atta famille mandat muɗum tawi ko 7 ans wawa wase nde o waɗi consulté wonande ɓen ɓe ganduɗa ko les juristes walla conseil constitutionnel yim ko ala oɗo mandat o jeeyaka hen alay saago so on ɓenni on saaha noon o naata e nouvelle ère mo ganduɗa ko mandat goɗɗo wona duuɓi 5 en jii oɗo ɓeɗo nde ɓe ngari to banggue ko gonga oɗo proposition ji loi ɗi ɓe mbiyata ɗi d'abord proposition ji de loi ɓe mbi ɗum ko ɗum avant projet wonno wadde ko ɗum jamf ko avant projet mo ganduɗa ɓe mbi ɓe nokki ɗum ko e les assises sa ƴeewi to banggue 2008 2009 tawi wonno ko e to banggue ƴewtade to banggue consultation citoyenne eɗen gandi ɗin assise aji ɓe naatino ɗo e wertago leydi Sénégal ɓesguji leydi Sénégal woodi hen waɗɓe contribué mbaɗi hen kalis mumen e ko way noon o awde sappitade ko yettuno e to banggue wonande leydi Sénégal to banggue holno yarata to banggue gueɗe mum politique ha wawa moƴƴude e ko way noon wonno ɗum initié somi juumani ko Front Siggil Sénégal woni les assises de 2008 2009 ko wona ɗum ko en jii to banggue wonande commission nationale pour la transparence des institutions ɓe mbi ɓe nokki toon e assise aji ɗi ganduɗa ko ɓennuɗi ɗi wonande assise nationale de la justice mo laamu Bassirou Diomaye nde ari waɗino ɗum initié en 2024 ɓe mbaɗi kadi wonande to banggue dialogue ko fatuno e systéme politique sénégalais on koye 2026 o ɓe mbaɗi ɓe mbi ɗum ɗo foof ko hen ɓe ɓulni ɓe mbaɗi ɓe tongi ɓe mbaɗi hen avant projet e avant projet o ko ɗon waɗi jamf sibu sa ƴeewi kanko Bassirou Diomaye e yimɓe makko ɓe mbi ko wonande wonko waɗano hen on projet nde nawa à l'Assemblée nationale kamɓe ɓe ganduɗa ko bureau de l'Assemblée nationale woni kamɓe ɓe walla ni kamɓe nanuɓe proposition de loi ɗi ɓe ɓucci hen ɓe itti en-tête o ɓe ossature o ɓe itti tan ha ko weeliɓe ɓe woni amendement ji ɗi mbaɗi ɗi ɓe gartiri ɓe mbi ko ɗum ɗo min nanata comme projet de loi ko ɗon wadde Diomaye Faye e yimɓe mum mbi wadde jonfa naati foye wade noon sen ƴeewi to banggue wonande révision constitutionnelle o il faut pas men conseil constitutionnel walla constitution leydi ko ɗum woni dosɗe ɗe ganduɗa ko ɗum tongi kala ko fatuno e sarɗi leydi gurdam leydi no yarata tawi leydi ndi institution ji ɗi ɓiɓɓe leydi ndi fof ko hen tongoto sen ƴeewi koɓe memi ko hedde 34 dosgal wadde eɗen leydi Sénégal jogui ko 105 dosgal 105 ko yiyete ko to banggue wonande dosgal ɓe memi hen wadde kamɓe 34 wadde eɗen mbawi wiide ɓe memi ko fatuno e 3/5 warande sa waɗi gueɗe ɗe pecce 5 pecce tati ɗe kam ɓe memi ɗum wadde ɓe memi ko ɓuuri ko hewde ha ko ɓuuri luggide e nder constitution o foye wade noon eɗen jogui hen kulkuli yoga hen sibo wonko ɓe kalat ngam wawde rendinde ɓen ɓe ganduɗa ko yiiɓe jaadani hen rendinde ɗumen fiide ɗum e ɓesguji leydi Sénégal ɓullude guete yimɓe leydi yiide ko beele ɗiɗo proposition ji ɗi ɓe nani à l'Assemblée wona ɓuural ɓesgu leydi Sénégal naɓe ɓe dallinoro yiide to banggue sa ƴeewi ko yiyete ko contrat de travail ko gonga ko hunde moƴƴere to banggue mariage ko gonga ko hunde moƴƴere kono ko ɓuuri ko wadde sensible ɓe kewani ɗum haalde holko waɗi sensible woni ittude conseil constitutionnel wadde ɗon cour constitutionnel e cour constitutionnel o ɓe mbima ɓen ɓe ganduɗa ko les siégeants wonande les magistrats e hen jeeɗiɗo ɓe en tato ɓe ummoto ko à l'Assemblée nationale ɗum ɓe kalani hen ɓe kalta ɗum hen won sensibilité gonɗo hen mo ɓe kalani te e ɓen tato ɓe mbima jogorɗo ardade o dewo hen o ko toon to Assemblée nationale kañum waɗata ɗum sogonɓe ɗum nane nder projet mabɓe o donc ɗum ɗon ɓe kalani hen ɓe kalani e goɗɗum ko ganduɗa to banggue wonande yiide
an président de la république a soɗor juuɗe ma ha laaɓa a yaltat a waɗat démissionné a jogota ko lande politique a wonata e coalition politique te Bassirou Diomaye ene jeyno e amendement ji ɗi o wanno yiide ɗum ɗo mi yadani hen ene jeeya hen ha joni yiide wonande alay sago a waɗat ko yiyete ko to banggue kala ko joguiɗa e ngaluma kala ko ganduɗa ɗum ɗo suwa labde hayso tawi a yalti laamu kadi a arat ƴeewe guilal naɗɗa e laamu ngu so tawi koɓe mbiyata ko pot de fin eyyi beele ɓe ƴeewa kadi holko joguiɗa e ngaalu nde naɗɗa e laamu nde ko joguiɗa ko way noon ɗo tonni ɗum ɗon nane e projet ji mabɓe he wawde tekkinde ko yiyete ko poste premier ministre woni mawɗo jagorɗo wawde ha joni hokkude ɗum de trahison mataw ko jam fuɓɓurɗo towde ɗum ɗon nani hen o trahison hebde mawɗo leydi sénégal ɗum ɗon ene jeeya hen donc ko ɓuuri ko wadde sensible hayde ɓe mbaɗata conférence de presse ko wayno El Malick Ndiaye Abdou ki omo ganduɗa ko Ayib Daffé e Amadou Ba numéro 2 omo ganduɗa ko jettoreɗo taalo ɓe kalani ɗiɗo point ji par ce que ko ɗiɗo noon e ley addi filñitere hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko opposition parlementaire walla ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol hani e yoga e hen e société civile par ce que omo ganduɗa ko Babacar Ba from justifiable on naggama kañum e ceerno bokum nagganno kono noon ɗum fo e wade noon projet o yeehi hanki en jii o waɗama adopté à l'Assemblée nationale joni noon o yahat toon to mawɗo leydi Sénégal waɗamo promulgué walla ala kañum nawa ɗum par la yamira so tawi walla rottina e ɓesgu leydi hankkadi kam o waɗama ko yiyete ko o yeehi to assemblée nationale o wotama o waɗama adopté joni noon o nawama to président mawɗo leydi Sénégal joni noon mawɗo leydi Sénégal jogui ko gueɗe ɗiɗi projet o waɗama wotama ha paari o ƴetta big makko o waɗa signé o siifa o waɗa ɗum promulgué won hankkadi o signima o waɗa e journal officiel walla o hutoro article 71 par la voie référendaire o yiya joni ha joni nde ɗum yonanimi jehen ko yiyete ko to banggue wonande référendum ɓesgu leydi ndi en jahani noon to banggue article 73 ha article 74 toon en cuwa en jahan toon par ce que en jettahi toon ɗum koto banggue deuxiéme relecture en e ko way noon ala ɗo joni kam ko oɗo article 71 tan o yeehi to assemblée o yeehi to leydi mawɗo leydi Sénégal beele waɗanmo promulgué beele nawanmo par la voie référendaire fo e wade noon min mboɗo sikki mi haalino ɗum ɗo mi haaltat ɗum ɗo min alay sago yimɓeɓe yo jaaru seesa min mbiyami kanko président Diomaye Faye ko complice e oɗo projet sibu ko gonga mboɗomi ƴeewa kadi hawa waɗa promulgué walla en jahat par la voie référendaire mi anda kono fo e wade noon ko ɓuuri ko hen hawnade so tawi a ƴeewat to banggue politique mbiya kanko hoore makko omo yaadi e oɗo proposition de loi conférence de presse mo ganduɗa yimɓe makko Mimi Touré coordonnatrice coalition Diomaye président kañum e Abdourahmane Diouf e yimɓe mabɓe en jii la veille ɓe mbaɗi conférence de presse ɓe kuccodiri e jaydiyankoɓe Mimi Touré yani e Ousmane Sonko yi wonande ɓe jaadani e ɗum ɗo sibo ɓe itti ko heewi e oɗo avant projet mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye nawi ɗum to assemblée nationale kañum ne waɗi proposition ji mum yoɓe ƴewto ɓe itti ha koɓe beela ko kamɓe yiide ni kamɓe o saaha ɓe jiiɗi ko ittude kala ko fatuno e pouvoir uji kanko Bassirou Diomaye Ousmane Sonko ƴettira ɗum joni so tawi ɓe mbi ɓe dokki rendez-vous ñande altine nde yo yimɓe jaato assemblée nationale te en jii hanki toon to assemblée nationale min ko toon ñallumi sibu mboɗo nawno malade to hôpital principal sa ƴeewi guilay place Soweto jaaha to station Total gonɗo hedde rond point assemblée nationale ha jaaha hedde o ga banggue OFNAC ha jaaha to hôtel des députés ha paya dow ga to conseil économique social et environnemental ala ɗo mbawɗa rewde foof koko waɗa jalonné eɓe mbaɗi quadrillé assemblée nationale a wawa ɓennude so wona building administrative Mamadou Dia ƴetta lawol lesgol mbayano paaɗo hedde to jamawo to toon tawata kamɓe arnoɓe toon ɓe daroto et pourtant e on moment ndeɓe kadi opposition o naddi e mbaɗ ɗumen brutalisé won hen naggam ɓe nawi ɗumen ɓe cohoyi ɗumen yimɓe Ousmane Sonko walla yimɓe Pastef kañumen nama à l'Assemblée nationale to taton des sandwich ko joguiɗo les forces de l'ordre
et de sécurité ko Bassirou Diomaye. Pourquoi o supti o huyti ɓeɗo yo mbaɗe brutalisé mbatton ko manifesté yiiɗo on jaadani e oɗo proposition min piyam on min jaɓɓo on natata on ɓattata ko assemblée nationale yiɓe min jaade oɗo proposition de loi naata à l'assemblée nationale totte des sandwich wadde alay sago yimɓe ɓe hen sahaji ɓe mbawa ƴewde ɗum waɗi mbiyami ko hen sahaji won certaine yimɓe to banggue dilloɓe e dawrugol yoɓe mbaru seese sibu min ha joni ko yete ko Diomaye moye Sonko moye Diomaye mbimi ha joni ko kamɓe tan goni ɗo eɓe punta eɓe ullay guite yimɓe leydi ko kamɓe tan goni ɗo ha joni ko mbaɗata ko fof ko ullude guite yimɓe leydi kono ko kamɓe ndendi feere nde a jarama pawo noon kam jaɓani meeɗani jaɓde to meeɗani jaɓde kono ko wawi wonde foof wiide pulayenkoɓe ne goyto saaha yoɓe mballe ko wiyete ko promulgué manam ko wiide ko waɗa assemblée ko mawle ndi tottama o jaaɓi o yaadi hen so ɗum ala o wuwa referendum mo mbiɗa o woni yo artire ɓesgu ngu fof wota mbiyaɗa jaadani walla jaadani hen wadde keddiɗen koye Bassirou Diomaye Diakhar Faye en jetti Alassane Abdoul Ly lolliɗo Diallel gorko mo Fondé As mo ganduɗa ko kettotoɗo en gonɗin ɗo ko mbatten ɗo ko hay sen ɓurani yimɓe foof to banggue politique to kay ko ñalli assemblée koko pamɗa hen beele ko maka lamba jinneji walla ko hay goɓɓe niɓɓe walla ko ɗum ala yimo so o yehino o kanko woɗɗata toon la tew kosam etay conele kadde ɗe kam mi yeehi mi yeehi saabu aɗa andi nane mi wima wonde mi yeehi ha ministre de l'intérieur hanki eyyi jewtan to ka ala wona mi wima noon eyyi a wi kam no mbino yen jaw to hanki nde garme maɗa nde wona mbima wonde ko mi yeehi ha ministre de l'intérieur hannuma namdademi hanki holto gonnon kono noon Mawɗo ministre de l'intérieur anindi hendu ndu so conele kadde ɗe beddama hendu ndu ko ni fayi fayata ministre de l'intérieur hendu ndu kam lacrymogène o hendu ndu yo faaga walla yo faaga hen ko weddete ko so tawi weddama tan goto foof birtiɗo foof farko hen walla hendu ndu ɗo haaɗo e foof ene heɓoya hen joomum ko heddi ko so tawi en garti eko dawi to suudu sarɗiji to henna ɓe mbi suudu sarɗiji ɓe mbi battirde gendiri oɗo min kam nangumi tan ko suudu sarɗiji nde tawno ko toon kuule ɗe sarɗiji ɗi ko toon lawɗinte ko toonne kadi ɓulnete ko toon eɓɓoji ɗi mbaɗe he ko fati e sariya leydi donc ko ɗum woni ko jogui leydi ko heddi ko ɓoymi wiide ko so tawi Ousmane Sonko neɗɗo addiri ɗum e nder leydi Sénégal walla rewri e muɗum koto banggue sariya leydi ko jumre par ce que Ousmane wona ɗowtiɗo sariya leydi o haalani hen haydara ko foti no cebde giyal par ce que holko waɗi ɗum ko gonga so tawi rewi lawol won gueɗe nawete koto suudu sarɗiji won gueɗe ko hoorejo leydi jogui ɗumen kono noon so tawi mi nani e haala Ousmane hanki wonde neɗɗo yo ɗowto konngol muɗum yo respecte konngol muɗum o wino Bassirou Diomaye hunde nde hersinto yam no fewi e kadi ɓe o haaldata ɓe o nangirani ɗumen ko ƴoƴɓe walla ko joomen hakkillaji en walla kañumen ko miijotoɓe wonde kanko ko kanko tan miijoto so tawi neɗɗo ene wiye wonde ɗowtotoɗo konngol muɗum yo fuɗɗoro e hoore makko par ce que so tawi en ƴeewi e ɗeɗo kuule nogas e jeenayi ɗe ganduɗa hoore maɗa ɓe nawi ɗumen toon kanko hoore makko wona wonko limti o haalani eko ndim haali ɗo henna ko o memani ɗum ko haɗimo memde holko haali o haali koto banggue dewgal gorko e debbo ni ɗum kay gila aduna diida ko dewgal ko gorko e debbo tan ko heddi ko kay ko ari joni dewgal gorko e gorko walla debbo e debbo ko kay ɗum ko joni mawnina kono ɗum kadi koko ɓooyi kono noon eɗen gandi dewgal kam so tawi tan wiyama ko hakkude debbo e gorko ɗum jarani ko omo woɗɗoya hen wona ustude tagui cikkuɗa o fati hen ɗum o ala ngoɗon miijo a faami ko heddi ko so tawi mi nani kadi to banggue motion de censure wonde e nder kuule ɗe wonde koɓe gaddi ko wonko gandanɗa hoore maɗa ko ndim wi koɓe kaala ha ɗum motion de censure président jogui droit hankadi wadde ɗum hanko lawol gotol te eɗen gandi walla fusde assemblée nationale jahno fusde assemblée nationale wadde dissoudre assemblée nationale président ko lawol gotol tan hankadi jogui ɗum e kala mandat te eɗen gandi président o fusi suudu sarɗiji lawol goto firti ko wawa fustude hankadi so tawi koɓe mbaɗi ko ɓenni lawol makko gadanol ngol kam ɓenni woni assemblée nationale moɓe pusno 2024 mo majorité APR joguino ɓe guitti ɗum joni ɓe mbaɗi majorité Pastef
majorité Pastef oɗo e nder ɗeɗo kuule ɗe ɓe gaddi kanko Ousmane Sonko e temedere e capantati député wonduɓe makko ɓe famide ɓe mbaɗi ko hankadi nduɗo suudu hay président goto wawa fusde ɗum ko ɓe mbaɗi ko so tawi ɓenni il faut yimɓe ɓe paama ɗum ko heddi ko motion de censure kamɓe assemblée nationale ene wawi wadde motion de censure wawno wadde ko lawol gotol so waɗi motion de censure ko lawol gotol waɗi valable lawol ɗimmol ngol hay sinno tawi mandat mabɓe timmani taw mudda duuɓi ɗiɗi pour président wawa fusde ɗum so tawi ɓe pusi deuxiéme fois o tan hay sinno tawi koye nder lewru wotoru président fusat ɗum donc ɗum ɗon ɓe jettaki ɗon ɓe jaɓani laɓɓinde ɗum haɗi ɓe laɓɓinde ɗum ko par ce que so tawi woni ɓe mbaɗi motion de censure gotol président so tawi waɗi dissoudre assemblée nationale hankadi gasni hen so addi goɗɗo eɓe mbawi wadde motion de censure taw président ala ko wawi e mabɓe firti joni ko président natti wonde président ko inde han wonani ɗum ɗon no Israël ni no Grande Bretagne ni no leyɗele goɗɗe ni président ko inde han par ce que heddi ko fof premier ministre jogui ɗum enen noon joguiɗen ko régime présidentiel wona régime parlementaire e hande o so tawi en ƴeewi kadi ha joni to banggue cour constitutionnel ittude conseil constitutionnel watta ɗum cour constitutionnel c'est à dire hanki wonno ko e nder jeeɗiɗo ɓe assemblée nationale ene jogui ɗiɗo ɓe suɓoto joyoɓe ko président de la république kañum suɓoto ɗumen walla nayoɓe ko président de la république goto no waɗi mba sikku ko cour o kañumen addata ɗo muɗumen goto donc ɗum ɗo joni so tawi ɓe guitti ɗum ɗo fof joni ɓe mbi président kamɓe ɓe ƴettata ko tato président ƴetta tato ala kamɓe ɓe ƴettata ko tato eyyi tato heddiɓe ɓe koto banggue corps de justice to magistrat ji ɗi to kañumen kadi cuɓoto ko ɗum woni ko mbimam ko par ce que ɗo président kañum natti wonde hen haydara to oton banggue donc président holko woni ɗon hankkadi ko ɗoftiɗo ko dewtiɗo ɗum ɗon noon so tawi woodi kadi ko sembinde Ousmane Sonko rokkude ɗum doole ɗe président joguinoɗi heɓtede ha laaɓa kanko Ousmane Sonko biɗo hoore makko hande ko président assemblée o a famde o jokto ɗeɗon doole ɗum ɓe kaala ha ɗum ɓe jettota ko ɗon e kadi ko woni hen goɗɗum to banggue so tawi en ƴeewi ha joni cour constitutionnel en kaali heddi to banggue gorkati débat en koɓe mbaɗi hen ko ɗon tan ɓe kaɗata hen ɓe diwata ɗon kamɓe par ce que sinno tawno ɓe diwanno ɗon nde ɓe gari nde ɓe mbaɗa ɗum kadi Ousmane Sonko so tawi wonde neɗɗo yo ɗowto konngol muɗum Ousmane kañume ay so tawi en ƴeewi suudu sarɗiji ndu ko wanno e 2020 parce que 2019 walla ko 2016 wonno Guy Marius Sagna nde ɓittata irne ngabbe dow tabal darina wayno estati monument de la renaissance ni famde Barthélémy Dias nde ɗofata micro ji nde ko hono ni wano heddi noon ko nden wona neɗɗo goto ngolɗo lawol ko neɗɗo goto e kadi nden wonno ko kamɓe darino gonti waɗoɓe karaté e nder assemblée nationale woni nde oye député oye Awa Ndiaye Gniby nde fettete e reedu fan ɗiɗon député ɗiɗi jinggunoɓe ɗum donc ɗum ɗon waɗani hanki heddi noon ko do banggue koɓe jahata ko foof Ousmane Sonko ene wawi fende hande janggo o yalta e fenade makko ha laaɓa ceer holko waɗi ɗum ko o nanguirani yimɓeɓe koɓe yimɓe o waɗani Sénégal naaɓe ko ƴoƴɓe kadi omo andi kamɓe koye mabɓe e nder temedere e capantati député wonduɓe mabɓe eɓe gandi koɓe perduɓe majorité nationale o yimɓeɓe koɓe perduɓe ɗumen donc doole mabɓe ala ɗo keddi hande o so wona e assemblée nationale sinno wonano ɗum sinno ko hanki wonno so wiyama jehen référendum kanko Ousmane kanko addoto daroyade hon holko jeeyi sababu o yahani référendum ɗum ko hen gueɗal gongal ngal so tawi o wi wonde e nder ɗeɗo kuule kese ɗe so tawi jomum suɓama a tottama wongal gueɗal alay saago a hollirtu ngaalu maɗa kanko nde waɗa premier ministre nde o holliri ngaalu makko ha joni ronkama ha joni ronkama anden Ousmane Sonko nde natat premier ministre nde holko jogui e ngaalu makko o wi hanki o wi de o holliri ngaalu makko kono wona gonga holto holliri ɗum mata koye miijo mata koye kayitay ko saabi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo wi hollirani o kanko on Bassirou holliri Bassirou haali e jinmi wiide ko saabi Bassirou wiyanimo an hollirani non Bassirou wiyatamo noon par ce que Bassirou o wona poyentir muɗum hankkadi Bassirou wona jabodirowo e makko jabodirta e makko e oɗon domaine ko waɓe no Abdourahmane Diouf en waɓe no Mimi Touré en kono wona Bassirou a faami par ce que Bassirou diwimo
ɗum il faut yimɓe ɓe ganda Bashir di ko heddi ko mo fukay leydi Bashir na la ho mo fulo leydi halka ko wawi wonde fof kam to banggue sariya kanko e Bashir ɓe potani ko heddi ko so tawi holmo potani to ka ɗaccam mi jofno hor feromi so tawi wonde kanko ko ɗiɗi fof so tawi kanko o wi wonde e neɗɗo so tawi nomama yo waɗa yo hollir ngalu muɗum déclaration de patrimoine kanko hol hen ko waɗi so tawi neɗɗo nomama yo premier ministre déclaration politique générale muɗum kanko nde o noma premier ministre o jooɗima lebbi jeeten omo sali wadde déclaration politique générale ha assemblée nationale fusa meta ɗum ɗo ko ɗowtade konngol muɗum walla ko wasde ɗowtade konngol muɗum kanko so tawi omo wiya wonde ɓeeɗo so tawi mbaɗanama ni hen so nde yonti yo ngar mbaɗani hen kanko meta o waɗino ɗum kanko nde o wiyete yo wonde wona ko caliɗo calotonoɗon nden noon ene wawi wannude neɗɗo hanki to suudu sarɗiji to haade maɓɓe fuɗɗade holko adori o adori ko kala téléphone filmude e forde ɗum ala o rutti e nder kuule ɗeɗo kese ɗeɓe gaddi ɗe wona neɗɗo welama tan Abou Gaye tan hocca téléphone muɗum nodda Abou Diop wiya ɗum ko wela holko wiyanɗo Macky Sall holko wiyanɗo magistrat ji holko wiyanɗo halifaɓe meɗen diine e sernaɓe meɗen mete ngal ɗo kuulal nde o addi ɗum nde e nden wona gotum so tawi o jogoto miijo kay wadde kuulal yataw o waɗano ko boni bonande ɓurde bonde ko gandanɗa hoore maɗa kuulal ngal so tawi ari so fawima jomum hippot Ousmane ko yahata ko pop ala ko yahata e kamɓe wonduɓe makko ɓe ala ko ɓe mbaɗata haydara so wona ko koye maɓɓe ɓe gonani ɗon wona leydi Sénégal wona Sénégal yo ɓamtu so ɓamtime ɓe gonda par ce que hande o so tawi en ƴeewi sukaɓe payi koye bac koye jangde koye examen faya holɗo nanɗa député ji ɗi guila ɓe jooɗi fewde ñallangal hande duuɓi ɗiɗi assemblée nationale holko haali ko fate jangde duuɓi ɗiɗi assemblée nationale holko haali ko fate ilemeje ɗe hen duuɓi ɗiɗi assemblée nationale holko haali ko fati e jogguji tiɗɗi ɗi e hande o kamɓe gila ɓe ngari fewde ñallangal hande ko réforme uji kala hen koɓe gaddi koko gandanɗa hoore maɗa koko woni nafoore mabɓe koko hulloroɓe tawa ala bawɗo yettadeɓe ɗum woni koɓe gaddi toon to assemblée nationale toon heddi noon ko gueɗel Ousmane Sonko ene welimi kala ko waɗi en hawranimi no mandikata o no wini o wi wonde kanko mi haɗa ɗon tan o wi wonde ko kanko Ousmane ala ko jaranani mo e muɗum sokede mo warede mo tongede mo fof rendi foti e makko o rewi ɗo ɓuuri bonde e président de la république o ƴetti yummum o ƴetti bamum wona wona nanggato mete ɗum ɗo oɗon baɗɗo ɗum o kalɗo ɗum o mete o haali ɗum koye sago hoore makko walla holko o haaldi ɗum so tawi en ƴeewi a tawata oɗo o wona liggoriɗo hakkille makko o liggori ko ɓernde Ousmane ɗo yahat ɗo ene liggoraki hakkille liggorto ko ɓernde Ousmane wattata pale e pooɗe nduure en jofti ko koye Bassirou Diomaye Faye par ce que so tawi wona ɗum Ousmane wawa riwede aljuma premier ministre fina samedi han ara wiya wonde komi député komi président assemblée nationale e meɗon hol akila faute akila faute hol gonɗo faute woni faute ko assemblée nationale ala assemblée nationale woni faute président de la république a yiyama ko an mi ara a logganama cak a wooti a fawi jungo ma a wooti a yima won garant ɓesguji leydi Sénégal e dendagal ko fatuno e institution ji kamɓe dosde Ousmane Sonko waɗi des mécanismes riddama so premier ministre nde ari nde gagni to banggue liste mum élection ji député ji on saaha kene woni premier ministre waɗani démissionné ala ɗo jiiɗen ne waɗi démissionné ari à l'assemblée ari kadi kañumne ari ko wadde démissionné riwama samedi altine talata arti woni président de l'assemblée nationale ɗum ɗon gartuɗen ɗo mbimi mi ɓeydimo gonɗinde ha joni ko yiyete ko complot mboɗo mi ara no e hor fadami para mbimi ɓeydimo gonɗinde maka politique o ko yiyete ko Diomaye moye Sonko woni Diomaye woni Sonko ko holko waɗi o haalani ndim kanko woni le garant kuccita El Malick Ndiaye hande o mbiya ɗum wonde ka député ƴeewa so tawi o fiyatama o ƴeftora ko yumma El Malick Ndiaye ko député El Malick Ndiaye ko député ya toon mbiyamo ka député
ko min komi député non aɗa andi jiida no jiɗɗen haalde c'est la même chose ala jiɗɗen haalde ko woni ko c'est à dire won ko ganduɗa woni le gara sibu janggo kala ko wawi wonde hen waɗata compte rendu o ɗum ko Bassirou Diomaye Diakhar tan Bassirou wona kañum waɗata compte rendu o ko kala ɓiɗɗo Sénégal najo e kamɓe député ji heddi ko wonko gandanɗa hoore maɗa no fattan ay heddi ko wonko gandanɗa hoore maɗa yimɓeɓe hoto puntodire koye muɗumen hoto punte yimɓeɓe e kadi won gueɗe won no fattan non waɗa hoto punte yimɓe ɗo funtude yimɓe ala ɗo yimɓe kalata koko woni ay won gueɗe won ala baɗɗo ɗum ala gadduɗo mécanisme o so wona kamɓe min kam hankkadi mi wiyataɓe koɓe majorité Pastef naaɓe ko kamɓe gaddi ɗum c'est à dire won haalaluji kaala heɗide ko kamɓe berli oɗon grain de sel e hakkillaji yimɓeɓe yo hakkillaji yimɓeɓe yoɗi jiibo woni holɗum mi siftima ko jejjinɗa ko jejjir a meeɗi joɗo mbiɗa woyi jooma yo ittata e nangue watta e ɓuuɓi nanggaɓe mais so tawi ko noon président lamoto kay ko fawi fo yaha mbeɗa cikkata ko mi ummima hen hi ala mi ummaki hen taw de mi waylani kongolam wadde ngoɗo sippe waɗa o ngo mi waylani kongolam taw e kono seese togara ɗiɗo bappi baɗoji hannde aɗa andi ko jinmi konngol makko konko wawi ñawde hen ka wawa mi wawa temo deƴo haalani fattan aɗa andi ko jinmi wiide so tawi woni hande o leydi ndi koye saria fawino koye saria yahata Ousmane Sonko darota ko ɗo dari ɗo joni hol gonɗo gayna ko sariyaji ɗi hol gonɗo gay yeru goto dokkarma no togara yeru goto dokkarma no yeru goto tan dokkarma no fattan togara yeru goto dokkarma no fattan togara mbiɗa ko yeru goto dokkarma no joni so yahane sariya hol dendo sariya leydi togara ko yeru goto dokkarma ɗo mo reeni ɗo ala leydi ɗo komi namdi ɗo mi jaabomi mbimam ko ɗo galle o holmo reeni ɗum yimɓe kalat ko président de la république non komi namdi ɗomo tan yo jaabomi non togara woto moƴƴi ɗo jaabomi Abou Gaye non jaabomi jaabo e Bassirou Diomaye leydi kaale tan togara leydi e joni woni ɗo responsable ko Abou Samba Diop namdimami mi ko ɗo e galle oɗo mo gonɗen ɗo henne e piindi média a faami de hol denowo ɗum Abou Diop ko an renata ɗum de so tawi mi ummima boowal min mi ari mi tawima e nder ɗo mi wi mbaɗa haɓayma ɗo henne e nder ɗo ɗo gonɗen e ɗiɗo machine aji ɗiɗo caméra ji aɗa jaɓa habdeyam joni hol deno leydi Sénégal non mi namdi tan mi namdi est ce que a jaɓat habdeyam walla a funtuditeyam yalta toga kalta o théâtre ko haala togara komi namdi ɗom komi namdi ɗom togara komi namdi ɗom jinmi han ko jaaboɗa kam ɗo galle o mbima ɗiɗo galle o mbimam ɗo so tawi mi naati ɗo henne e ɗo ɗo gonɗen ɗo e ɗiɗo caméra ji mbimam e ɗiɗo ordinateur uji ɗiɗo machine aji e fofof min dartirima ɗo henne haare e ɗo ɗo gonɗen ɗo a abbota yam e haare nde walla holno mbatta gueɗe tati mi tawtuma ɗon ha gas mi holluma kalta ko ɗum ɗo ko ina sefti neɗɗo so neɗɗo tawima e gollogal ma tawima e nder galle ma e ɓesgu ma salo habde e muɗum an ko saabi so fele o wofi ko ɓiyo firala debbo ma sa wofi ko ɓiyewal debbo ma piyata salo mais so gasi yoptoma kollama ko an wayimo so gasi de so a gasde ko jiɗi wiidema ko non ko kalta ko non ay kalta ko wiida ko kalanmi ko yirma seeɗa e ko kalanmami e ko kaala hen ɗo henne ko a faami ay APR nde jooɗi e laamu non mawɗo Abou a namdima min ɗumnimama accu min namduma nen ay APR nde jooɗi e laamu nde jooɗi e laamu nde ko ni woni no ɓe mbaɗatno APR saɗi abbade ma e fatto amin gante kay makkital wiyata mbiɗa ko hay mi ñawanima mi hokkima gonga mais so neɗɗo naati galle o ina naata waɗa coop ina rendina yimɓe ina naafugina ina taƴƴenɗamno haɗɗen bonno programme ma andu dolam tolni calimi ko mbiɗa ko fellodede e taƴƴe bagasuji kono yimɓe no sosore galle he ina gemba jibi ina haala o ina rendina galle no jiiɓa ina yiiɗi bonnude ma andu dolam tolni so tawi noon naati non wat sese heeɓi ndimi heeɓi jibi heeɓi Aïcha Abou Gaye mbimi mi jaɓata ɗum heddi ko kalden gonga ko Diomaye mbiɗa an haalno riɗo hoore ma Ousmane Sonko a wonti so wi a wi Ousmane Sonko a wi hoore ma yimɓe gotani ko Diomaye ko kañum dokki konngol ko Diomaye wotana ken mbawa ko foti wadde ko wonnani en ɗum ko fona momtude gonɗen ko wonki momtude so hul walla so rensa ko complice yimɓe Sénégal a fonano goya won ken mbawa sotande koye men kam ayi mawɗo Abou hunde nde
sibo haali ɗo joni a ƴetti ɗo yeru galle o e Abou Samba Diop wadde ko ɗon ponnoɗa ƴettude yeru walla minenne min mbaɗanma on yeru hol gonɗo gaynako leydi Sénégal gaynako leydi Sénégal arti ɗum ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kañum walata paale sa rewi ɗon ko kañum gardete jamma e ñalawma yahata koye contribuable Sénégal ko hen ñamata hen safroto ko hen waɗata ko weela ko kay woni le garant ko kañum woni gaynako kala ko fatuno e dosɗe e ko wayno wadde ɗum ɗon a nawta ɗum tan to Bassirou Diomaye heddi noon déjà hande koɓe mbiyata ko tan ko gonga ayi ko ɗo koɓe mbiyata ko no seeno way fof ko noon gundoji mum mbayata beela hande oɗo saaha enen hay ɗiɗo débat ji ni important ɗo ƴeŋde mbawen yewtoyde taux de croissance développement leydi Sénégal mbimi min mi haali ɗo mbimi ñanden ne waɗimi goƴa oɗo saaha mo gonɗen hersini ni e duuɓi Afrique Sénégal ɗo wonno vitrine hakkude men e Afrique banggue hirnaki hani e Afrique fof en général Côte d'Ivoire hande nana waɗa préparé enveloppe mum 15 ujunere milliard 15.000 milliards kala ko fatuno wawde wadde projet te kala ko fatuno e développement Côte d'Ivoire enen ha joni gonɗen koye révision ko gonga wawde ɓuccitade ƴewtade won hen gueɗe ko mbiyata Antonio Gramsci le fondateur du parti communiste to italien kanko yino toute forme de développement dérange ko gonga on ko ganduɗa alay sago so tawi ne fewnire ne ɓuccite ma won caɗele ma won haala kono noon yewtere nde ha consensus waɗa ko ɗum ɓuuri beele enen hande en potanɗo par ce que koɓe mbaɗa ɗum hande ɗum ɗo wona priorité holko foti wonde priorité probléme socio économique o probléme haaloduru probléme non priorité Sénégal enen foof hande an hande sa fini auto ma mo mbatta gasoil o e nden e hande oɗo saaha ne serti a faami ka joom galle ko totanɗa ko dépense sa ƴeewi hanke o totannoɗa ko ene ɓeydi donc caɗele ɗe ko ɗo foti wonde poɗɗen hande ɓe ɓuccikumi hande Ousmane Sonko Bassirou Diomaye fonno wonde priorité mabɓe fonno wonde hande ko ganduɗa ɗum ɗo fonno wonde hande jaɓɓal mabɓe ko ƴewde Sénégal naaɓe no jaltirɗen e caɗele ɗe mais malheureusement hande ko goto mabɓe fof no tekkiniri laamu mum ɗum waɗata noon ha hande enenne alay saago mbawata tan koye wawde rewde ɗoɓe ndewi ɗo waw malheureusement namdal faade moon on namdal beele mo wonano Ousmane Sonko fini natti wonde premier ministre altine dawi ƴetti waɗi te mbiɗon ko wona mo wonano kanko no suusi ɗum wadde dañi jaam tamaw leyndin ɗum namni ɗo faiblesse o ko Diomaye tan ko mbimi ko Diomaye tan waɗi faible jinmi wiide beele ko député goɗɗo ko Diomaye tan woni faible wona ka namdi e ko yew mo mbiɗen wona député mo mbiɗen wona taw ko appel walla goɗɗo ina suusi wadde no Sonko wanni tan wonta jaam taw Diomaye haala ɗum hay goto miijota ko ɗum boom ala fof kangueteɗo ɗum ɗo ko Ousmane waɗi ko wona gollal ƴoƴƴo wona gollal républicain mi wiyani ƴoƴƴo wona ƴoƴƴo wona ka namdi non mi wiyanima a mi wiyanima a wi togata ka namdiɗo mi ɗaccam min mi jaabo no jiɗmi jaaborade mi wiyanima ko an wiide mbiɗa ko mete goɗɗo ene suusi mbimami goɗɗo suusa so wona tawi ko kangaɗo baɗo no makko ni a faamide par ce que haɗata ɗum wadde ko miijade min so tawi mi waɗi ɗum ɗo sérieux leydi rokkanimi kuule dokkanimi wadde mi waɗata rentade wadde ko boni kono noon mo ɗeŋaki wadde ko boni mo ɗeŋaki noddude fitina mo ɗeŋaki rufde ƴiƴam on ɗeŋota ko haydara waɗi fof moƴƴo woppa ko on ɗeŋota ko haydara heddi wi ko waɗi fof tan yo woppe tokara nde o noddata ɗo mortel combat nde nden koko moƴƴo noddi to holto duɓe caggal e komi namdi ɗo men koko moƴƴo noddi an duɓe temedere non togara ɗo joni ay togara non ala mbiman togara ko beele kala ko neɗɗo haali ene moƴƴi o woppa yewta non togara wona ka namdiɗo ɗum wona mbiɗa ko meta kala ko neɗɗo haali min kam mi diwte namna wona mbiɗa ko meta kala ko neɗɗo haali hayso ko boni meta ko woppa yewta ade président haala mbimami wonde nde o noddata mortel combat nde nden est ce que won gabbiɗo e makko walla wonmo abbake makko wona won abbiɓe makko kalta koye haala Macky Sall mbimi joni kanko wona won abbiɓe makko jomayi kalten kalen Macky Sall tokara ko fofof gadde hen en mbawa ɗo haalde constitution leydi Sénégal en mbawa ɗo haalde ko wiyete wonde ko faati e référendum taw en ƴettuyani guila 1963 non ɗo alay sago a ƴettori yeruji wona ar mortel combat o ko yeɗɗi joni mortel combat o ko yeruji gaddoy hen e yeeru kalten ɗi joni mbiɗen ko beele ko maka beele ko maka Diomaye togara so tawi ɓe gondani so ɓe gondani Diomaye mo gotanɗen o ina jooɗi
goɗɗo mo wiyani sanko walla goɗɗo goto fof yo laamu waɗe yangue jeeyeji gaɗa kala ɗi way ɗeɓe yo laamu waɗe lacci kutu gaɗa fof saaha leydi woni mi namdoma mbimi nde o noddata mortel combat nde omo woppa omo yaha mete nden ko badduɗo maka e Macky Sall koɗo poɗɗa miijade kay non komi namdiɗomo joni kay komi namdi mbeɗa ko badduɗo maka o waddani e Macky maka la même chose ko ɗum tan woni ko yahata ɗo en ko haydara ko ɗum wona question omo wadda maka wona question o waddaka maka ay ko waɗanno gila nden ko opposition e pouvoir e parti ɓe kay nden parti waɗa ko jiida togara non ko waɗanno gila nden ko ha hande o ko ɗum woni ko yahata ko ɗum woni ko waɗata wadde nden Macky suusanomo wona Macky suusanomo an anani ɗo parti au pouvoir e saaha Macky Sall nde ɓe bonnata eɓe kela nde mbi wonde ko gabbata koye mabɓe anani ɓeɗon mbima wonde kamɓe wonɓe opposition hande ɓe wonnoɓe pouvoir hanki ɓe mbima wonde kamɓe kala ɗo ɓe noddi ɓe noddani yo bonne walla yo ɗumen par ce que ko kamɓe pew par ce que non mi wiyanima a wi togata a ɗaccat tan mi haala miijam hami gayna ko jiɗɗa fof mbatta hen mbima wonde kamɓe ɓeɗo wonɓe opposition kala nde ɓe noddi mobilisation ɓe mbiyata wonde ko min noddani yon bonnu min noddani yon kel par ce que ko so tawi bonnama koko min pewnuno bonno hon so helama koko min pewnuno kelo hon wadde hoto kele mi jaɓanimo joni a faami baba mi jaɓanimo kono kala bannoɗo ko Sonko waɗi ko so tawi rawande lawol no mbiɗon ni ma joma yaha mbimami wonde ala baɗowo ɗum par ce que haɗata yimɓeɓe wadde ɗum haɗata yimɓeɓe wadde ko waɗi ko enen gandi leydi ndi ene jogui sariya kañumen tugnoto koye sariya kanko o tugnaki e sariya ay nde o tugnano koye sariya nde ko nden woni nde o nanga o itta gila Kédougou o reggina haw nattina galle makko taw yimɓe makko tinan hay goto anda o nattinama galle o hay Boubou Ɗojjani joni dal assemblée o waɗama tan hankanti yangue jeeyeji gaɗa fof diwɗa erde beelaɗa fof yo naat baba konngol ma cakkitol gonɗen koye woɗɗoyde eyyi c'est malheureux ene yurmini no fewi woni ene yurmini sen jangguiɗo somi jangguiɗo tan e ndeɗo yewtere o haalinani e haala Macky Sall nde Macky Sall wonno ɗo nde ko ni Ousmane Sonko waɗata aɗa hoolita état baɗɗo faible hande garti e laamu Diomaye eɗen namɗo walla enen hakkillaji men won hen jaari ko ɗum complot c'est malheureux pour le Sénégal joni noon no ɓe mbiyata ni tan beele ko ni tan ha joni poɗɗen continuirde yo nawa ɗum moftani yo waɗ ɗum hande min cikkumi ko woni ko priorité men ko mbaɗen feere jalten e oɗo caɗele jalten e ɗiɗo kataji par ce que hande so tawi tan en ƴeewi sa ƴeewi to banggue géopolitique a ƴeewi hande e sous région Guinée Bissau no Guinée Conakry hande quelque soit ko neɗɗo o wawi haalde hakkude Mamadou Doumbouya e population o caɗele batte toon ɗe kono so tawi a ƴeewi développement Guinée Bissau a tawat hande reeɗi Sénégal mi haalani haala to Gambie ɗo to Gambie ɗo hande investisseur en foof hande guilay hay chinois ji sodanoɓe guerte ɗo e Sénégal oriental walla e saaha to banggue wonande leydi Sénégal jogui payi Gambie ɓe nana mbatton investir ɓe nana doga nana jalta leydi Sénégal hande cikannomi o saaha mo gonɗen paaɗen koye ndungu walla en naati e ndungu fonno wonde hande caɗele codmami cortumami ko holno capital semencier o holno mbatten wawde sarude ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe ɓe daña semence tawi ko baɗɗo fayida holno ISRA wawata waɗirde renforcé beele wawde ha joni dañen ko yiyete ko to banggue capital semencier to banggue wonande ndema ka wawa moƴƴude kono ha joni gonɗen koto banggue politique te ɗum ɗo ko yimɓe mayata jamma e ñalawma to banggue codmami cortumami to banggue politique foof so tawi ɗum laatima ko wadde tan renforcé pouvoir uji mabɓe c'est malheureux mbiya yo Allah waɗan men leydi men jaam kona ɗum ko salminde baba men jinnaɗo men mo ganduɗa kañum ko battuɗo hakkille mum e ko mbatten ko ha ɓuuri tengtude lewlol communication baba Mamadou Wane on to Denver Colorado bamum Moustapha Wat to Cubalel Law kanko baba Mamadou Wane jeyaɗo Cubalel gon Denver Colorado ɓeysan ko neɗɗo mo ganduɗa ko ballo en e miijoji ballo en salmina on an mawɗo Abou Gaye e mawɗo Abou Diop en calmini mawni men Abou Diye won toon to Denver Colorado ko noon e Issa Seck o waali jam tan kanko e cuuɗiɗo to leydi France en calmini min juurimomo calmini mo ganduɗa ko Alkasum Sall toon to Dungu Wuro Ceerno mo ganduɗa kañumne ko toon to Denver Colorado kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe mawɗo Abou Diop ko mbaynortoɗa eyyi min kam ko mbaynortomi ko caɗele guuraɗe kam caɗele ɗe so tawi ko ni koɗe jokkude ɗe dartaki taw
woni caɗele to banggue sariya caɗele to banggue nguura caɗele to banggue kotki caɗele to banggue cellal caɗele to banggueji fof ko heddi ko suudu sarɗiji ndu haare nde gasani taw sabu hande koɓe ruttotoɓe ƴewde jokkidde koɓe keddorano ko heddi ko konngol cakkitingol hollirama wonde ko Bassirou Diomaye Faye hooreji leydi kañum jogui ɗum ene fada kanko konngol makko cakkitingol eɗen gandi luural ngal nana ɓeydo e kala seconde woni kala seconde Bassirou Diomaye Faye wi wonde kañum ko référendum wi kanko Ousmane Sonko o wi wonde référendum wattaki hande watte tan ko ɓe mbaɗi to suudu sarɗiji to wonde en nani o wi wonde o maw neldu hanki ɓaraki makko fadduto hoorejo leydi yo tabitin koɓe mbaɗi ko mete ma tabitin walla tabitinta ɗum ko namdal ene gasa jaabowol muɗum ma aro yeeso ko heddi ko yafnade bandiraɓe tan e kala saaha e wonande jewte ɗe ena ngula ena jawsa ena caasa kono noonne kadi aɗa ko ɗum woni ata e maɓɓe ɗon kamɓe yewtere kala no sifori ko noon tan woni no wawata yarude ɗon beltinirten hono musidɗo meɗen hono Harouna Dia mo ganduɗa ko kañum woni président fedde Pulaar speaking wondude hono Oumar Ndiaye kañumne kadi ko noon beltinirten ɗum Oumar Ly kañum woni trésorier o ko hono noon beltinirten ɗum hono denɗi meɗen Cheikh Bayla Fall Youssouf Acce en eɗen calmina noon hono Mamadou Ourlali mo ganduɗa hoore mata kañumne ko gummiɗo to États-Unis d'Amérique garɗo ɗo en e foftere muɗum eɗen mbiyamo bisimilla makko e leydi makko ko hono noon e beltinirten jaatigi meɗen si Oumar Ben Khattab woni Alhaji Oumar Ben Khattab si wondude Hadja Mariam Sy ɗen kañumenne ko ummitiɓe Makkatal Mukarram ko ɓoyani eɗen mbiya yo Allah jaɓɓa hajjo hono nonne kadi Abou Aw Alhaji Abou Aw mo ganduɗa jeeya to Siwre Thiamɓe kañumne kadi eɗen mbiya yo Allah jaɓan ɗum hijjore nde ko hono noon calmineten mawɗi meɗen hono Mamadou Ndiaye Dia toon to Demetto en eɗen beltonomo wondude Cheikh Oumar Dia ko hono noonne kadi hono bandiraɓe e musidɓe sehilaɓe ko wano Dieng Amadou Mamadou ɓurɗo andirede Papis gonɗo to États-Unis d'Amérique Aw Mouhamed Seybani gonɗo to Congo Brazzaville mo ganduɗa hoore maɗa koto FAO liggoto kañum e joom suudu muɗum hono sohna Hadjatou Aw eɗen beltiniraɓe hono noonne Ba Yahya Mamadou ɓurɗo andirede Ama Ba Amadou Yaya mo ganduɗa woni koto États-Unis kañum wiyata mawɗo fulɓe en calminiɓe en beltinimaɓe hono Abdoulaye Ba ko guiƴi meɗen walla wiya ceerno Alhaji Abdoulaye Ba kañumne ko ceerno won on domaine kañumne eɗen calmina ala ceerno waɗi ko fannuji minen ceernagal amen aɗa ande ceernagal maɗa jiida haalda e mawɗo min ko wona ɗum ko musidɗo Manama Sarr en calmini ɗum en mbayri nandemo an mete kam plateau watta cet ala a haali Manama Baydi Jeg nan ɗon Baydi en Sadio nan ɗon Sadio en Baydi nan ɗon Mamadou Ly nan ɗon joni en jettomoɗen émission walla ɓe nelden cakkude yoɓe nel heɓe nel ala won goɗɗo kay mon ɗum dani ala ene kewi neɗɗo mon goɗɗo mon innani ɗo o leonen e le on ko sehil mon wonno kañum e wadde Harouna Gallo Amadou ala onon jirde Harouna Gallo Diallo Harouna Gallo ko kanko yano kanko heeɓi jawdi toga oto jiiba haala ayi an ala mi jiiba non hoto jiiba haala min gon koye laɓɓinde a soggi jawdi mi soggi jawdi ala gon koye laɓɓinde der an ko der tottuma ala min der tottani min der noddani woto jiiba hakkillaji yimɓe min der noddani noddino kam ko Harouna noddi kam de mi notoyima ɗum te Harouna so noddi kam mi notoyto ɗum so yiɗi yomi heɓ jawdi so yiɗi heɓ jawdi te oɗo opération mbiɓe te oɗo opération tabaski oɗon ɓurno siwde namdade ñamale ɗe so tawi joɓama non ñamale jimmi ko Amadou Dikal so tawi ari ɗo en mi namdo ɗum ñamale ɗe Amadou Dikal kam mais wona ɗum won totnoɓe jawdi an wama soɗon jawdi ko ñamade gartirede ala mi kam mbaɗani somi ƴettino jawdi kam ñamade ɗum wona joɓo iko saɓi sa forsi kam yomi ñamlu woto jiɓɓime gasi alaɓe en jetti kam wonde aɗa ñamlami kay en jetti Adama Thiam mo kawele kadata somo hejitani gonɗo to Guéas o wi Abou Diop yewta monde no weeli o wi kono ñanden won tubakoɓe jeeɓi tan mbi holko ɗum ɗo woni beele ɗum no famno o wi jinmi ko kalɗon seese jawon seese an towema mba toon dugdude ala wonde ko wona tubakoɓe min kaldata eyyi ala waɗi tan ko yew o wi ko famde yimɓe neɗɗo no haalde beele kamɓe paama yimɓe noon heɗotoɓe ɗo yewtoɓe yiɗɓe yo jaggude ɓe ɓuuri hewde wiya jaggudeɓe ɓe noon Adama Thiam salminama
o juwama ko ganndo ballowo en on cowo en wondude Djibi Dia to Hollande en jettimo en jarnimama mo en jettoji ɗo fuɗɗimana ɗo haaɗi Mamadou Lo en Saydou Ba en kamɓe fof en calminiɓe en jetti darinoɓe de Elhaji Abdoulaye Wole komi jaha o monawa kaaƴe somi arti après jaaden ɗen ko goni komi jaha Dubaï monawa kaaƴe jama Ablaye noon Ablaye ummima Wassese ummima Dubaï Zambi urtima nan toon komi jaha o mboɗo salmin ɗon noon Amadou Guissé wondude anon ma e lawol ne anon yaro wona Seydou Kane ma wonɗon jagguɗa aɗa no wonno kaaƴe ne mbiye ɓelle mbimi onon est ce que wona Seydou biyeteɗe ɓelle ɗe non mbimi est ce que wona nangar hayre ɓelle taw sikko hayre jama komi jaha o ɗo joni won komoɗo jogui hay condi komi jahamo tawi Alhaji Abdoulaye Madina Gounass mi salminimo no fewi komi ga o ɗo jippinnomi o wonno jiyami kaaƴe ɗo yo waɗan ɗo réservation galle makko baɗɗo fayida souterrain o hôtel o mi salmi Amadou Guissé mo doɗel mawɗo Lappol Amadou Ndongo mo Galoyaɓe Amadou Demba Dali Niang fayida Jobas mo Soogi Dembe Sow Amadou Ndongo e sehli makko nde en ñamlinoɗo e makko eyi canguinoɗo maayi yoɓanimo yo Allah yuɓoya fo an aljanna en jetti Aminata de jaago Sinthiou Bamamɓe ko goto e enɗam Mbarkel mo Sinthiou Bamamɓe en jettiɓe gawlo mabɓe baɗɗo fayida ko Moussa Mbaye Faba Hammadi Seck en jetti ɗum hen ɗum noon Moussa mboɗo andi wonko woni e heblude so ɓendima ñaame dole so Allahu lamɗo jaaɓi gasi ala ko ɗo ka tan ha lawol ngol so jeeɗo ñaawi